e rogere men pini e boowal ganni en ngari hande haalde wotere e kinɗe wellitare colɗe e kinɗe godnoɗe woni ko ɓe mbiyata almudagal ngay. Holko firti almudagal ngay, holto jibina, holto ummi, holto rewi, holi gurdam mum hande. E nder rendo Haalpularen ɓuri tengtude hoɗɓe ngoral dande maayo Sénégal, hito e ganni ina jogii duttorɗe kewɗe kolliroje wellitare jibinade e ɓittede. Kono fof koko lawɗina jogii juɓɓudi rokka lowdi. E nder kinɗe dowrowe poƴtoje rendo ɗo moni fof hulata wadde ko boni hoto nadde e deftel haaloɓe joginoɓe e on saha coktirɗe dartol almudagal ngay ko hen jeeya. Nde rendo wayli annabi mbuɗo heɓi polgu e kala annabaɓe, kelle kewɗe mbilimo e won defte ko wili ko ɗen kelle ina gasa taw woppani almudagal ngay. Kono haɗata kam nde hinde solde e kinɗe goɗɗe ko joginde dalilu godalngal mum, jogii iwdi mum, rutti jogii juɓɓudi mum e nder rendo, juɓɓudi mum ndi rendo jaɓi heɓtini. ɗo adan laamu diine darinogo e almamagal haɗi ko heewi ko tawno ɗon to bange pinal. E on tuma won yinnoɓe wellitare fittandu donki dañde sagoji mumen e gon rendo, cali lelni kinɗi mumen keeriɗi ina e ɓen witeɓe cooloji. Kono nde yeehi ha juuti woodi woɗɓe jeeyaɓe e kinɗe dowrowe suɓiɓe wurde e wellitare konngol, ɓen mbiya almuɓɓe ngay. Ko waɗi ɗum ko wiyede almudagal ko sabu ɓaarade ɗum e diine gila e jimɗi ɗi ha e duwawuji ɗi. Ngay won miijoji kollirɗe ko sembe, ko doole, ko kattande. Ɗen kattande wonade almuɓɓe ɓe, kono noon ko coomide inde Allah capanɗe 99 ɗe ɓe jamirino huñade ngam jeyede e almudagal ngay. Ngay eɗen gandi ko hen yalti yettode njaayi. Ngay firti koko mawni. Ngay noon ko jimɗi ɗi ɓe jimanno ɗi wiyete noon. Jimɗe ngay ko ɗiɗi, ina woodi ngay danejo, ina woodi ngay ɓalejo. Ngay noon wiyama kadi ko jimol hare. Kala nde ngay yima eɗum jibino battane mawɗe e jimaɗo ngay o. Woɗɓe mbi ko ngay koko rendini sembe e ownugol hakkille. Hande noon almudagal ngay ina yerodiri e belamma fittago. Won woɗɓe nawti almudagal ngay ha e wuro witego Ngay, woɗɗani Pire Sagnacour to jontande ɗiɗi fuutankoɓe jalti jeehi janggoyti. ɓen garti ina goni almuɓɓe taw ko almuɓɓe mawɓe, mbiya almuɓɓe saabu ko janggoynoɓe, kono noon nawta e Ngay nokku ɗo waɗɗani Pire to ɓe janggoyno ɗo. ɗum ko miijo e nder miijoji. To bangi iwdi almudagal ngay e puɗfuɗi ko wiyete almuda ngay ko wonanno ɗum ko iwɓe e kinɗe mawɗe kam e galleji mawɗi ɓuri tengtude e galleji diine. So en mbi galleji mawɗi noon ko fannu no rendo ngo jaggirno ɗin galleji ndi. Ko ɗum addaniɓe gaga kulol won hormo mo yimɓeɓe jogii e maɓɓe kamɓe almuɓɓe ngay sabu teskede iwdi maɓɓe. Almudagal ngay to bangi iwdi mum won nawtuɓe ɗum e ko adi fof e garangal gaayi l'islam. Kono noon won nawtuɓe ɗum e darorɗe niwiide 19 woni 19e siècle. Iwdi mum noon nawtama e yontaji gadani sanɗaji ɓuri tengtude e adinoɓe yaltude ngam janggoyde. Muyu moɓe jogino e arabeɓe kame yimiyankoɓe mum
addiniɓe wonde ñimtinoɓe ɓen Antara ibnu Shaddad ibnu Qurayd al Absi. on ko gandu ko jambaro kono ko yimi yanke wonno won wiiɓe ko on ñemtinte. almudagal ngay to bangi iwdi mum won nawtuɓe ɗum e yonta alhaji umarul fuutiyu iwdi kollirde almudagal ngay e yonta cheikh oumar ngon yeeso noon wi ko biyeteɗo Demba Ɗaɓɓore ko sanɗo o wonno ko kañum addi almudagal ngay. ngon yeeso ina nangi almudagal ngay feeñi ko e niwiri 19 ma mbiyani e hitande 1987 1827 tugunade e ngon yeeso almudagal ngay won nawtuɓe ɗum to hoore fonde ɓe mbi ko toon jibina. ina gasa taw toon e hoore fonde ko toon Demba Ɗaɓɓore tawno cheikh Umarul Fuutiyu ina addi gaddin keso to banggue sanɗayagal walla to banggue gurdam pawiɗam e wellitade. ngon miijo holliti ko ɗum miijo jannguɓe wonno ete adan ko ɓuri hewde e wonannoɓe almuɓɓe ngay ko sanɗaji jannguɗi qur'ana walla sharia fotɓe tafsiroyde sabu famde won kilmedi e nder firo alquranil karim walla sharia so neɗɗo heewi gacci no feewi walla yorani keeci wawata ɗum faccirde. ɓe miiji eɓɓuɗi ɗum ko ina usta gacce ina addana neɗɗo yorde keeci e wawde firde kala kelmedi gardi e nder sharia. ngon miijo ina wawi jaɓade so en tugnima e kuule mabɓe gadanteje adan wonatana almudo ngay so wona dondiɗo alquranil karim walla hayso tawi o rondaki tawa jomum ina huño inde Allah 99 walla kala ko wawi dañde alqur'ana tawa kam omo jogui suuro makko woni omo huñi ɗum. rendo walla kimɓe ɓen wonannoɓe almuɓɓe ngayi ina joga gonko ko jomum herorto pawi ko e ɗe kelme gacce yankinare e jamya magal. kono ko heewe ɗum ɗo yadata e karallagal jangi ɗum fof ina addana en jabde iwde kollirde wonde almudagal ngay jibina koye yonto cheikh Umarul Fuuti. ngon yeeso noon wi ko biyeteɗo Demba Ɗaɓɓore jeyaɗo to Agnam Liduɓe ko sanɗo on ɗon wonno ko kañum addi almudagal ngay. wiyama ko kanko naatni hen sanɗaji kewɗi ete omo nelatno ɗumen yo jah ndaaroyo gawri e nguura kono kadi omo yamiranno yontande mabɓe rewɓe yo guppoye comci mabɓe kamɓe eɓe ketta e yimande ɗumen ko wiyete sabali ko jimɗi almuɓɓe ngayi. kono kadi on mo jaɓani teddindeɓe eɓe jogani ɗum jenni ɗiɓe jimata tawa yawata momtade e ren ɗin jenni hayso jettaki kuddi sabi ɓe kulira ko kudde mabɓe kamɓe almuɓɓe ngayi. kono ñokkani Djiby Selli holliti e nder yewtere nde waddi e Amadou Saydou Dat mo radio Sénégal yo yurmede Allah wone mabɓe wonde ko biyeteɗo Demba Jeenge Diatch almudo ngay jeyaɗo Madina Diatɓi witti e nder wittu mum ha nawti almudagal ngay e yonto nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. ngon yeeso holliri ko arabi biyeteɗo Tamara ko kañum feññini almudagal ngay. on Tamara fottuno koye Fatimata binte Rasulullah ina ɓorni wutti ñande julde o ñaagui ɗum wutti o de Fatimata binte yeehi haalani ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on yamiri yo rokkumo wutti o kanko foof e wonde debbo on woni gorko. nden o rokki Tamara wutti o kala ko Tamara wirtino ñaagomo e wutti o o taƴana ɗum hen fallere ha woni 313 neɗɗo. ngon miijo Demba Jeegi Diatch yo yurmede Allah wone makko wi ko ɗon almudagal ngay fuɗɗi. kono mbiyen ɗum ko miijo jangguitiɗo baɗal ngal e fannuno almuɓɓe ngay mbaɗiranno ga e Fuuta. adan wonatana almudo ngay so wona sagataɓe ummiɓe e galleji mawɗi yiɗɓe laynude miijoji mawɗi ko kamɓe kadi darino e cargol l'islam. almudagal ngay noon e ko wittu holliri en ɓuri wawde tawede tan
ko e Fuuta to bange rewo e to bange worgo fof. Kono won miijo wongo wi Almudo Gaye ari ko e yonto jangoynoɓe to Pire Sagnokor. Pire Sagnokor woɗɗani Ngaye. Almuɓe ɓe so garti ngam serdede e almuɓe ɓe jaltani ɓe mbiye almuɓe Ngaye. Ngaye woni nokku to ɓe ummi to almuɓe Ngaye yeehi ha wontoyi Almudo Gaye. ɗum ko miijo e nder miijoji. E fannu goɗɗo kadi Ngaye o firata ko mawɗo. Almudo Gaye woni almudo mawɗo. Joni noon hol sarɗiji e juɓɓudi almuɓe Ngaye hanki ha yetti hande. Natowo e almudagal Ngaye rewata ko e gote almuɓe Ngaye bawɗo settade moƴƴugol natowo o jikko. Ko nden on hunoto wasde ƴawade pible tati ɓurɗe mawnude e kuule almudagal Ngaye. Wasde taƴƴi en ɗam, wasde wujjude, wasde fijde. Ɗe katani tati ko kañumen tambino almudagal Ngaye to iwde mo. Ñande neɗɗo naati almudagal Ngaye caggal nde o yoɓi natirɗi ina wawi wonde gawri, ina wona wutti e yontaji battidiɗi ina wona kalis. E on sahaɓe cakkitamo sirluji e wirduji molirɗi ɗi o foti hutorade. Natgol makko ina gasira duwaw moɓe mbiyata yo Allah wanma Almudo Ngaye darjuɗo nanaɗo. Natgol makko kadi so laatima yettine kala ɗo rendo almudagal Ngaye woni e nder aduna o. To bangi sarɗiji ɗi wona belaɗo fof tan wona Almudo Ngaye. Ina namdino adan wonde sanda gasnuɗo jangde Qur'ana walla sharia. So ɗum ala e kala ko mbawɗa jogade e Qur'ana fof ko ma jogoɗa suura woni kuñoɗa ɗum. Kono to bangi kinɗe rendo ɓurno wawde wonde almuɓe Ngaye ko hinde toroɓe. Wona neɗɗo welama tan fiilama kaala juful Almudo Ngaye. Ina waɗi juɓɓudi keerini. Ɓe jogii ko pinal gotal e konngol gotol to bange Mauritanie e to bange Sénégal fof. Gaga jogade ɓe hoorejo kupti dinɗo nokku fof ina waɗi hoorejo nokku. Kala natowo natirta ko e hoorejo nokku mum. Kono indi mum ina rokke e dendagal cete maɓɓe to mbawi wonde fof. Kala jaltinaɗo e nokku sabu wasde ɗum ɗoftade sarɗiji almudagal Ngaye ɓuri tengtude e kuule tati ɗe kalɗen dow ɗe fedde nde fof tintinte o yalti. Yonto gadana almudagal Ngaye jogino ko cinkal keringal. Nden ɓe morotono moori berti ɓe mbaɗa cakkaji ñaaƴe tengu e kerli, jomum waɗa jubbi ɗiɗi mawɗi tippaɗi kotane e ceede. Ɓe gowno wadde ko lappi woni des caravanes, lappe mabɓe adan hakkunde nokku nokku ko koyɗe kono caggal mum ko pucci. Nde yonto gadana o yawti ari ko wiite yonta tabal. Nden ko rewɓe noddata ɓe eɓe jimana ɗumen ina juuraɓe. Yonta gadana o noon almudagal Ngaye ñaagoto tan ko suko debbo mo resako woni Mbomri. Demba ɗaɓɓore ina wiyanno Mbomri ko gesa maɓɓe. Ko ɗum waɗi so Mbomri ƴamama ɓe garana nduwordi, so resama ɓe garana colduɗi, so jibini ɓe gara satindade. Ɓe keftidire kadi gudi jafunkoje, ɓe gandira moƴƴude hakkillaji, yuɓɓude hewde jalni. Ko ɓe moƴƴuɓe duwaw bonɓe kuddi, horsuɓe rendo, rentiɓe rentaɓe. Almudo Ngaye wujjata, jinata, fenata. To bangi inde mabɓe kala naɗɗo rokkete inde waccore walla suɓo inde mum waccore. Waɗi ɗum ko eɓe kewno felɓodirde e won e sernaɓe lasdariyankoɓe ɓe jaadani e kangon. Ɓen to bangi golle ɓe jiɗata ganda inɗe mabɓe ngam ande woto ɓen ɗon liggadeɓe ena won yeeso haalde. Ko ɗum waɗi nana e nder inɗe mabɓe ndiyam loonde, yiildo, sorkodu, ngaska jamma, tamarowel, mbiru lacciri, lawƴam, tufde laana, jubudu suudu, jeygol e ko nandi hen e ko nandi hen. Ko ɓuri hewde ko ɗen inde ɓe lollirta ha majjina inɗe maɓɓe lasleji. Almudagal Ngaye noon waɗi tan ko gorol kono ala dewol.
on jiɗɗo yaltude kadi walla mo kuule ndiwiti kabaru o yettoto kala ɗo almudo ngay woni kono kala jaltinɗo hoore mum ina waɗi ko tottata ko ina hollira jaltugol makko laatima ɗum ina wawno wonde hanki goro bagi walla haalis ɓe jogino ko pelle diwaniyankoje koye ɗen pelle kala kabaru rewata kamɓe ɓe kutorta ko ƴettoje kono ko jenni malli kuddi so tawi hiisi ɗum ɗo jeeyno koye jogitaji maɓɓe ɗum noon kam ala mo woppi no neɗɗo o hewri daraja e doole fof ko noon ɓe ɓuri sohlirde ɗum hakkude maɓɓe e rendo ngo ɓili ɗon ko dokkal e jettor kaɗgol e jenno kuddi maɓɓe noon ina addana gorko yaltude yaha majjoyo ina addananno debbo seerede ronko destude ɗum ko hono noon duwawu maɓɓe waɗiri woni e uddetare almudo ngay noon ko neɗɗo belɗo kala ɗo o woni ko jaleeɗe gonata ɗon ete ko ɗum o yiɗi adan noon almudagal ngay heewano mawnidoɓe heen kono noon ina teska kamɓe koɓe kadorɓe rendo wawɓe hadde neɗɗo wadde ko wela walla guurde gurdam ɗam wela fof e nder rendo sabu maɓɓe neɗɗo ina wona karay siru sabu maɓɓe neɗɗo ina newo sabu maɓɓe neɗɗo ina fewta sabu hulde hoto inde mum bonde ɗum ɗo ko rogere e nder deftere men ale mawɓe ndeno jogorde yaltude e fannu goɗɗo tawa ine innira pine men ine rendini deftere ɗale mawɓe ndeno e dingiral ko hen cirɗen nde ɗo windande e bindanɗe men garoje ma en gar e cooloyagal e holko soomi e nder hen wallifo ngo witto ngo e sawto o ko musidɗo mon Hamme Amadou Ly.